سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا وأنت على كل شيء قدير جاب الجدير اللهم رب جبرائيل وميكائيل وصرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم اللهم علمنا ما ينفعنا انفعنا ما علمتنا وزدنا علما نعم سبحانه وتعالى وين ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محصورا إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا جل من ألا أوي ولا تجعل يدك وتوجنغ مانغو مغلولة كنغلونك جنانغو إلى عنقك فادي أداندما جنغو حبانغو أداند ناتاي فوس ياتاي فوس كيفر تتاكو كيدي فادي قد أي كون ولا تبسطها وتويرتنغو كدي كدي كل البسط كلا بيرتغل wata wi mbudo nangu jungo ma fo ngu kan fofti han kadi wonta ya ay nokku so tay kan jara fibata na ha onyo so tay ko biye mofta ha e yo hande fonno nyamere de ben ha din don jawta goddi ma na ha joni ngara wata won kadi ko arifo medduda ko arifo tottira wadi fo tottira ko arifo tottira hayuna mofta o yi ma so tawi a waɗi jungo maɗa ngo e daande maɗa a jaggi a wiya tottata fa taquudama jooɗo maluman ka ñiŋaaɗo maluman ka ñiŋaaɗo ngannduɗa nde indema haala fo wiya bone mbeta wona ko kaari woto haalan min on goo aan a waɗaani ko waddi ma te ɗiɗi kadi a fawi banndeen bakkat a fawi yimɓe bakkat sabi alaa sago ɓe kaala alaa sago ɓe kaala ɗum noon so tawi a jaggi a wiya hokkata ñiŋeɗa so a wi ko ari kala tottira njooɗoɗa ka basɗo alaa he batte awina mofta inna rabbaka na joomi yabsutu risqe kanko woni bertowo arsu iliman yachau wonande mo haaji wertande wo yaqdiru omo ɓittinana mo haaji ɓittinande innahu no kanko allah kaano laatima bi ibadihi jiyaaɓe makko khabirun ko kumpitiiɗo khabiran ko kumpitiiɗo basiran ɗum ne ko jiyowo ko ɓe ngollata subhanahu wa taala o wi kanko andi jiyaaɓe makko jiyaaɓe makko kanko tan andi ɗumen o wi ne waɗi ɓe ngannduɗaa ɓe ko jiyaaɓe makko gonɗinɓe mo hadis ibne abbas Allah wiimo ɗo jogii jiyaaɓam gonɗinɓe mi ɓe ngannduɗaa alaa ko moƴƴi e mumen so wonaa dañal so mbaasii tan jaddat so mbaasii tan baasal ngal bonnat ɗumen o yiɓeen mi alɗina ɗumen oyne woodi jiyaaɓam ɓe ngannduɗaa gonɗinɓe mi
ben ne kadi Allah ko moji e mumen so na basal so tan dañi tan bonat o ben don mi wasna dum men don ni ibn abbas wi اللهم اني من اللهم اني من عبادك الذين يؤمنون بك لا يصلح بهم الا الغنى ولا تفتقرني برحمتك يا ارحم الراحمين ومن نون جومم جيامي كو جياب ما دا غوندين بما بي غاندودا الا كو موجي مومن سونا داني جومم وتا واسنم جومم وتا واسنم انني كحال انني المؤمن لله صلى الله عليه وسلم نوماي فام دنا نياغورتو الذي وند ولا تقتلوا وتمبر اولادكم ببه مودن خشيه املاق سبهل دباسل نحن من نرزقهم من نرزق انتب من نكتب وياكم مودن نون بابرا ببه ان قتلهم اي ورد من كان لاثيما خطأ عنك جمر كبيرا موند ولا خطأ عنك بكار كبيرا موند اي نعم بيد اوند ادا ودا فلاني فاميليا يا سلام كون فلاني فاميليا داني بي كونتاتون لا يون بيد اجوني ولا داني بينجل غوتي لاوي دوين njaham bi ayo jibinirugol debb ma da wax lite wala debb ma wi kan yo jibinirugol modu wax lite waton danje ko on baba nyaminde e mbi da ka basdo awawa fanga de bibbe hewbe mon nam do rama sabi allah so tawi ada jogi mawne en dido wala tato an watti be nayo min namdar ma sabi allah ne nene ma dañi yo mawni en de so tawino wadino famel e so tawino e yo wadino e yo palani adara ana arsade dum non ayobani nyamande ane debbo ma ofo on jobani nyamande nde kulda basal de Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wima wonde mami arzuqina mi arzuqina garowo e on saha ko ada huli basal ngal jippake ma de ala kulɗa ko so ɓiɗɗo arina wasnuma o ardini ɓiɗɗo o e arzuqo e ma o wima o arzuqin ɓiɗɗo o ha gasani o fuɗɗo arzuqin ɗam wala taktulu auladakum khashiyata imlaqin sabi hulde basal نحن نرزقهم وإياكم ما من غرزقين بي من غرزقين أون كم بي من غردين تاي أرزقي هاتاو مكول داني باسو ما وكون من غردين تاي أرزقي هاتاو أي كل نراكو باسل أواسان بي أو أر الله هدير داني دوبي سبو جيري دي سبو جيري تسنوي ما باب جودو ay eto pilian ma e kurusma jodo hankati na an mi foftini may dépasse on so aran horpada wala tatlu auladakum min imlaq in joni ko basal ta baslo sabi basal wota bari suga mon nahnu narzuqukum ma min garzuqin on onon babiraɓe wa iyahum e mabɓe kamɓe yo ɓiɓɓiɓɓeɓe ma min garzuqin on min garzuqinaɓe nam nde kulɗa basal nde o ardini komo kulɗa o e dow ma nde gonɗa basɗo nde ko an o ardini arzuqu e dow ɓiɗɗo o allah wi ولا تقربوا الزنا وتبطوا دي جنا جنا أبي أكا وتبط بيد أكا وتبط وتبطوا يدوهن
woto ndaar a wiya ka wata yi mbiyeɗa ko wata ndaar ceerni en sasay woli so coktirde njiiɗa kannaraje ngana gootum yiide alaa ko mbaawɗa heen kono mbiyeɗa ko wata ndaar oɗon nganndi ndaarde oɗon nganndi yiide bannde ne soodi kaakel mum joongel moƴƴel mbiyaa mo yomi yii o wiima alaa a yii kay mbimi am alaa mbimi ko yomi ndaar o tottuma mbaklita yeeso e caggal ndaara ƴeewa ɗuminena so tawi ko machine kuɓɓa so tawi ko eyi ƴeewa ay ko ɗum woni ƴeewde wona ɗum noon annene a wiyaaka wata yi a wiyaaka wata yi mbiyaɗa ko wata ndaar ɗum tagi mbiyaɗa yi ndaarande adande nde a jaggirtaake ɗum jaggirtaɗa ko ɗimmere nde ndaarande adande alaa ɗum ko yitere yii tan a yii anndi ko debbo artirde haa ɗo daganaaki ma ndaar artirde haa ɗo ko duttaɗo ƴeew ko ɓoorni aɗa ƴeewnoo yaarata aɗa ƴeewnoo haaldata eno jaldata eno ɗumine no moosirta alaa a wiyaaka noon alaa a wiyaaka noon eeyi so moosi kaaldun oto njeyeɗa hoto koɗɗa aɗa resa eeyi hankkadi haala jooni noon caggal ɗum noon min de mbiɗa sohluma holndeen subaka walla kikiiɗi ar walla mami ar ɗum wonde mbima fa nasara tun ko ndaarande wafti sama tun e mooso wo salamun e salminaandu wo kalamun e haala wo maw'idun e rendez-vous wo liqa'un e kawral aɗa anndi mbuubu naanni ɗum e nebam walla kosam ɗo ƴeewannoo ɗo naanni ɗum ko meeɗande adande nde waɗanni seeɗa meeɗa diwa arta kadi meeɗa diwa ruttoo yooloo heen meeɗande adande nde ko ɗum waɗi mo eeyi ko meeɗande nde waɗi mo aɗa waawi wiide wonde mbi aɗa waawi wiide mi ndaarataa ɗum kam ɗum kay ko an jeyi kono miɗo ndaara mi miijotaa ko a haalaani goonga ko njiɗɗaa fof noon ngona eeyi yimɓe ɓe ngannduɗaa wiyooɓe ko hilifaaɓe rokkooɓe rewɓe juuɗe ɓe so a wiini ɓe mbima min mi anndaa koon debbo walla soo gorko mi wiima mbeto resaani mbiyaami omo resi mi wiima mbeto waɗaani ngentil mbeto waɗaani ngentil mbiya o waɗi in ɗum noon annda debbo e gorko kaalanii min goɗɗum kaalanii min goɗɗum wonaa annda debbo e gorko ma annda debbo e gorko alaa debbo fof ne anndi gorko gorko fof ne anndi debbo eeyi kala heen ndaarɗo goɗɗo oon so kuuraaji ɗii maasondirii alaa ko ɓe mbaawi heen so kuuraaji ɗii maasondirii alaa ko ɓe mbaawi heen ko ɓe ngoni saggataaɓe koo fof ɗum noon woto ɓattoɗe woto salmin woto sood goro woto sood limonaat woto duus woto yewtide heen woto weydu heen cheytaani wii mi waawaa ittude debbo funnaange miita gorko hirnaange mi hawridi nabi kono gooto fof so ittii hoore muɗum baŋnge goɗɗoon so ɓe kawrii kamɓe tan ɗiɗo goɗɗo alaa ɗoon kamɓe tan ɗiɗo tatabo alaa iblise wiy yo ɓe itti heen juuɗe maɓɓe ko heddii ko ko min defi ɓe mi itti heen juuɗe maɓɓe ko heddii ko ko min defi eyno wala taqrabu zina woto ɓattuɗe jina koy innahu wannoo no jina kaana laatiima fahishatan koko boni wo saa a bonii sabilan laawol faade e jina ɓayri faranmaa ko jeyngi
بني الله الفاديجنا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق وتمبري فتان حرمون ورد سوناتا ومبردون لكو إغوان دغوتا كو ورد فتان جول غونغين دو الله سونا إغير سيش هن غوتال نغل كو برنود فتان دو نورتي برنود فتان دو نورتي النفس بالنفس goddo on woni mo ganduda jaado haarisi walla jaado haaresa jagga ene jina te seedeji labdi ngari hen ko ala sikitar deji nay ngari hen ala sikitar gorko desdo yo wade debbo desdo desado yo wade so meedi resde wala so meedi resede so wondi hen wala so wondani hen futi so meedi nande al khairu nadda tan gesi so tawa mo mujina wara dun won nyaawol on woni al muhsinu zani woni jaado ha resi jini goddo on woni المؤجب لدينه المفارق للجماعه مدين مودم بيدو بوري ييمب فوف دين سيرتي مومن بيدو كانو بوري ييمب فوف دين سيرتي مومن وان باري pourquoi باري وان نون او ييدو فيتشوري جول او ييدو دانجي فد نتاي نديسان jam'iyyatuji islam di ndedi kewi do en hankadi ne goram yahannobe ayyo ledele arbe be njango ya ngartama no yahaju ciosa pelle mumen wadbe kadi ngara ciosa pelle mumen goddo fo sey yo ara kanum ne wiya wande pelle de kewi pelle islam de kewi natata hen hay watere nisan mawdu meden suleiman muhammad ge rahimahullah o wi so neɗɗo wiima pelle ɗe keewi o wi wiima holi hen nde gonɗa o wi so wiima min hay wootere hemin wonani mbiya anne ka fed oy mbiyama anne ka fed pelle keewi hay wootere mi natata i anne ka fed saabu somi tawtima tan onon ne gon ton ko fed eyi onon ne coson yo fedde moɗon e ala girar pelle ɗe keewi manam beedi pelle wadbe ne so ngari mbiya non kanu men so so feddum men dum non biido wonde yimbe be fo ngala e gonga kanum san woni gonga onne kadi yiloto ko wiibe dum a haali gonga biido yimbe be fo ngala e gonga on yiloto ko biido dum anne a haali gonga ngandi ɗiɗo ngari no ñawdude ceerno hen goto haali ceerno wimmo a haali gonga o wi goɗɗo hal goɗɗo one haali o wi ɗon haali gonga tawano ɗo wimo ceerno kamɓe ɗiɗo fof kaɓe kaldata gonga o wi anne kay haali gonga allahumbam hen eyyi nam ɗum noon ko ɗon tan warngo dagoto tooni illa bilhaqi sowona tawi wara ko e gonga allah wi waman kutila on mo wara mazluman tawi ko tooñaɗo faqad jaalna min mbaɗani li waliyiha enam kemte enam subhanahu wa ta'ala wi kala barado tay ko toñaado min badani waliyu mako o dole so yidi yopto o ware so yidi yopto o ware
so yidi yettay diye so yidi jettay diye min badani waliyuma ko sultanan dole min dokki dum dole fala yusrifu wa tawbirtinu fil qatli warngo masalan o yafo haw gasna urto wara wallo namdu iddi ha gasa urto fede wara mansuran ko balishad so tawi o haadi do hanna wala taqrabu wa tabattude mal al yatim jawdi al yatim illa billati sawana ngol don battugol hi kanuma ahsan tawi kunum buri mujjude buri yodde e wallude moy fewnude e wallude moy rende hatta yabluga haw yato ashuddahu chagatagal makko wa awfu timine bil ahdi adij gannoni innal ahdana ahdi kana lati mas'ulan ko namdo tata e yesu allah subhanahu wa ta'ala wa awful kayla timine betuji idha kiltum satawi on beti wazinu pese bil qistasil mustaqim e pesirde podde zalika nadum khairun bur majjude wa ahsanu buri kadi yodde ta'wilan e fatido subhanahu wa ta'ala wa muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala taqfu ma laysa laka bihi ilm woto halka anda woto watka anda woto halka anda woto watka anda woto wi ayika yiyani woto wi anani ka nanani woto wi ada andika anda wannan inna sam'a aynan dede wal basari jide de wal fuade bernde de hagilo kullun dum do pop ulaika la yo de do gede jangtade kana lati ma anhu gamud masulan kana amde dum yasa allah subhanahu wa ta'ala ma dara yasa allah subhanahu wa ta'ala namde da ko kalno da namde da ko gollundo da namde da ko jiida namde da ko nanda fo manan wima wala tamshi wa taya fil ardi laydi he marhan ada nyaaja wa taya dow laydi he ada farno wa yahdaw lidihi ada waso wa non innaka an lan takhriqal arda awa wa sekde lidindi lindi awa man sekde ko dow mayri tan gonata te kala ko gonda e dow mayri ma woni der mayri ko buri dum dum ne walan tablughal jibala ajwarani yatadi kajidi tulan e njuten kala ko gonda njolma wirto hayre ma na yajoni koyno da hala fama sam subhanahu wa ta'ala ima kullu zalika dum do foko hala kana lati musayyihu bontim dum do fo lati mama na hajuni bakkan mudum balla bonande mum en rabbika do jome do makruhan ko anya allah yida dum ko tikani dum tugude wa qada rabbuka hayati do o ima de do dum do ko hada foko kada da do ko popde do kade pop no potiri o ima ko bone ko bakkan mawdo do jome do te ko anya anani o idhalika dum do ya muhammad min ma uhiya ilayka koko wahaya e mada koko wahaya e mada rabbuka jawami min al hikmati e gandal wala tahmi wala taj'al wa tawad ma allah wandude allah ilahan de wetedo akhara goddo fatulqa beddada fi jahannama jengul maluman ada fela ada nyinga wannon badda ko ka fotani wadde madhuran ada riwa e yurmende allah subhanahu wa ta'ala mimi dum do hen so ari ay hadha alladhi naam hadha alladhi amarnaka bihi min al akhlaqil hamidati dum do ko min jamirma di do jikkuji jettadi wana haynaka anhu e ko min kanma ga mudum ko min as-sifati ar-razilati istifaji jasbi dum do woni min ma aw hayna ilayka kum min bahiya ma ya muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lita'mura bihan nas bil adyamira dum yimbe be
ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما. أي تلومك نفل ما نفسك في التاند ما دو الخلق يتغوري مدهورا أي مبعدا من كل خير. هذا ودنا كلام مجرد هذا رواية كلام مجرد والمراد ونكمو يأي هذه الخطاب اندودو ايونادو الأمة كلين المحمد صلى الله عليه وسلم بواسطة الرسول جوكر قلنا لاتو صلى الله عليه وسلم فإنه صلوات الله وسلامه عليه معصوم أن لاتو صلى الله عليه وسلم قد ديانار كنون قد ديانار يا جماعة كنون قد ديانار سبحانه وتعالى ويون بيدو هن مانا يجوني بيدو هن مشركين ان وياب مليكاجي كبي بي الله روبي ene ndewa dumen ene mbadi dumen jokkorgal hakkuni mumen e Allah beedo wiibe afa assaakum rabbukum mbete joomon kamana subani on bil banina bibbe warbe kanum kam wattakhadha jajje yo jogiti min al malaikati malaikaji inasan bibbe raw innakum non la taquluna odon kala qawlan kun hala aziman mawka ويقول تعالى على تودن يردن أمر أي أمرت على المشركين الكاذبين الزائمين عليهم لعين الله ونما يكد الله بمي أن الملائكة بنات الله فجعلوا الملائكة بمبد ملائكاج الذين هم عباد الرحمن في جياب الله بمبد من إناسا خريوب ثم ادعوا رفت بالندث بمي أنهم ندين الملائكاج بنات لله أيوه ببي الله ثم عبدوهم بندبي فأخطأوا بنجومي في كل اكلك بكالك من المقام يعني من المقام فلسجد تسدي فوق بنجومي خطا عظيما جمر موند قال تعالى الله تودو منكرا عليهم الله يعني يدبك بكالك أفعصاكم ربكم بالبنين اي خصكم بالذكور الله هيرتني اون ببورب واتخذ من الملائكة إناسا أي واختار لنفسه سبني هارمك أي على زعمكم ند ثارمون كنكو وسبني هارمك البنات بيب ثم شدد الإنكار وتين تنينون جد قلقل عليهم الدمب فقالوا إنكم لتقولون قولا عظيما كون ونكالي حال موك ونكالي حال موك دي ند ثارمون wande Allah mana en jogi biddo cagal dum don mbaddon kadi mana ya joni e yo biddo kadi ko e yo ko debbo mo ganduda onon odon e yo onon odon yondini hen on jida dum odon burni koyo modon dum ay onon burni koyo non en waawi ni ndanyon biddo debbo ubbon dum tawane wuri sabi hulde gacce dum tagow wi to hen onon goni feccobe feccon Allah bibbe warbe ndo bibbe rewbe onon jetton bibbe warbe koni de feccere onyi on fecci ho galde on fecci ho gol qala ta'ala Allah to do wi wa qalu ittakhadha arrahman waladan bimbi Allah eni jogi biddo Allah wi be laqad ji'tum shay'an iddan on gaddi hunde mawnde ويتكادو السماوات ان دس اسمانو جيدي جيدي يتفطرنا ادي تشيكو منه انغول دو كونغول وتنشق الارض الذي بين دي سيكو وتخر الجبال كاجدي نانا حدن ايو غونتا چوندي كاجدي نانا ليدي غونتا چوندي هولدوم ان دعوا للرحمن ولدا واند الله نودي سناما بيتو وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا حانناني الله ندي جوجيتو بيد ان كل من في السماوات والارض وناني هو ني ليدي هو ني اسمان الا سونا اتي الرحمن ما اري الله يوم القيامه عبدا كمتشود فما اري الله كمتشود لقد احصاهم الله ليمي بني اندي نوبي فوتي كامبي كلا وعدهم عدا وليمي بليمار امان وكلهم كان بكلا آتيهما بنجاري الله يوم القيامة ينجد يو ينجد دانك فردا
ko be goto goto hay goto arata e Allah ni dofta eh ko wiido hen na suusa yaade to Allah kanum tan goto alay sago dofte ko Allah wi be doftondiral ala ton hay goto doftetaake eh o wi goto kala arata e Allah ko goto biddo ala jinnaado ala debbo ala gorko ala sehil ala ciarno ala almudo ala kob arsay Allah ko goto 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 arsay laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra on ngare amen goto goto no min tagirno on goto goto no gardundo no do ayduna goto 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 woni jibina redi mum kanum kanum goto قل ويبي يا محمد صلى الله عليه وآله وسلم لو كان معه آلهة ستبين ورّبته بوان بوندنو بألا كما يقولون هنونو بكالدسني وإذن أنسها لابتغوا مبتبنو إلى ذي العرش فادي جمع العرش وسبيل اللاول نو بكبتر لامم هنونو وني آد لام بأدنا ورهو يدكو فوالد هاي ko karasi modi karasi hammadi karasi ko pop kala leydi pindi wi wonde mana ya joni yalte leydele mawde he ha laabi ha bi cerko kanum tan goto sonnange fudi modo jangoni modo samodo dum ko lambe be pop no be potiri non eh deysan ko noddi taw ko laamu ko pop e afrique aji to ko chon kon eh deysan ko sikki laami ma tawi laamaaki ko enen en ngala laamɓe jogiɗen tan ko potuuji fuloor gonɗi e juuɗe tuubakooɓe joƴinan to hen ɗo henna podiyel fuloor tan wiya poɓɓe poɓɓen ngulle ngullen so tawii ngel ɗo podiyel intérêt ma ko natii wonde maggel o itta ngel kadi wadda puppe goɗɗo joƴina ɗon ene weli en ko noon ne metti en ko noon ene weli en ko noon ne metti en ko noon ko nii tan foti kala teɗɗinɗo reedu muɗum wi wonde mbaɗa yalta e farayse e laamu farayse mi taƴi relation kam e farayse yo farayse artir ambassadeur am ambassadeur farayse nana yo hoot ƴetta bagage muɗum eyi basi ala anne ƴettu bagage ma so tawii kam aɗa jogii sense kasoo paaɗaa so aɗa jogii sense so alaa sense payaa batuwaar eeyi walla yoof ɗum kam sikkita alaalaa heen Allah wiima so tawiino Allah ɓe woɗɓe ne ngoonnoo ko jiidaa e Allah gooto o e oon sahaa maɓe ɗaɓɓanno faade e Allah maana yaa jooni iyo laawol no ɓe keɓtiri laamu mum walla noo ɓe mbaddiri e muɗum maslaha kam tawande rokka ɓelen po subahanahu senaade woodani mo kanko Allah e goɗɗo e woodde goɗɗo mo ene takko e makko mo ene rewe wa taala o tuuɓi amma yaquluna e ko ɓe kaalata ko uluwantoowal kabiran manngal Allah alaa mo renndi alaa dennduɗo e mum o wiima tusabbihu ene subihina lahu wonandema asamawatu asamanuji ɗi jeeɗiɗi asamawatu sabi asamanuji ɗi jeeɗiɗi wal ardu e leyɗele ɗe jeeɗiɗi woman fihinne ko woni e majje kala wa in min cheyin wonaani kala huunde illa so wona yusabbihu ene subihina bihamdihi e yettude mo kanko Allah walakin ko woni tan noon onon yimɓe jinneeji la tafqahuna on paamata tasbihahum cubihingol maɓɓe inna huno kanko Allah kaana o laatima haliman ko muñƴo o yaaccotaa ko leptude woofɓe mo gafuran ko kafroowo bakkatuuji ruttiiɓe tuuɓi subhanahu wa taala wiya mohamadou wa ida qara'ata alqur'ana so tawii a janngi alqur'an ja'alna min mbaɗa baynaka hakkunde ma wa bayna alladina e ɓen la yuminuna ɓe ngumɓinaani
bil akhirati al akhir min bad hakkuni mun hijaban wirngallo masturan ngoyne surma be jiyatam ndeysan ko abu jahli wiina muhammad somi nanti ada jang qur'ana do henna e sara kaaba he nyande hen balde makaji muhammad bin subaka tanari bagede e yo bagge kaaba tan woni jangude qur'ana onani o wi mi hadana ma dum do o fokkiri o yata rondi kaajal o wawa dum rondade o mo jeti jetina o ari haw faandi muhammad tan o ronki andude woto heedi o jango woto woni o jango woto woni o yirli haw tan ko ronki yirli o fukki haari o yihilawol makko Allah wi sa jangi alquran min bada hakkunde maɓe e ɓeɓe gunɗinani Allah min mbaɗa ɗon wirngal ɗo min mbaɗa ɗon niɓinirki min mbaɗa ɗon niɓinirki anni jaamus wa ja'alna min mbaɗa ala qulubihim ɓerɗe maɓɓe akinna tan omboode kippooɗe an yafqahu woto ɓe paamde alquran o wa fi adanihim min mbaɗa e noppi maɓɓe he waqran birri so tawi jooni masalan otooji mbalit koornooji ɗi e diiraali mumen so cawndiima fallanteere ma onon haalooɓe ɓe oɗon nanndira on nanndirta ko haɗon nanndirde diiraali ɗi ɗum woni birri ɗi ɗum woni waqran min mbiɗa noppi he diiraali ɓe nanata wa iza zakarta rabbaka so tawi a jangtiima joomi fil qur'ani qur'ana wahdahu kanum tan sa haali allah tan wallaw ɓe ndungto ala adbarihim e cagle maɓɓe nufuuran eɓe ndoga eɓe laawi sa haali qur'ana tan ɓe ndokkete caggal bande men juulɓe mbete heɗaade qur'ana tan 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 ene haalee kaari en kaalaaka kaari ene kaari en kaalaaka joomum waawa sabbaade ɗum mbete maana ɗum ne weeɓi bannda men wonaa huunde weemde ɗe wonaa huunde weemde yo allah newnan en annama sitoweɓa nahannuno minen alamu minen ɓuri anndude be ma yastamiuuna ko ɓe keɗotoo bihi alqur'ana o id yastamiuuna tuma nde ɓe keɗoto ileyka faadema an muhammad wa id hum e yo tuma kamɓe najwa e ɓe deeyo maɓɓe id yaqulu zalimuuna tuma nde yedduɓe allah ɓe mbiyata in tattabiuuna onon on ndewaani onon rewɓe maanayi ha jooni muhammadu ɓe e alqur'ana on ndewaani illa so wonaa rajulan gorko mashuran bilaaɗo haa haqqille mum wirni allah wi unsur ƴeew ya muhammad kayfa darabu laka al amsala no ɓe mbaɗirantuma ɗiɗo tinni fa dalluɓe majji ɗum ne fala yastati'uuna ɓe kattanta sabilan e laawol faade peewa wa qaaluɓe mbi a hida kunnamide so min laatima isaman komin ƴiye woro faatan ƴiye ɗe kadi koɗe dappuɗe a innamide no minen kadi lema bousuna emin ummitine halkantagoore jadidan hesere allah wi qul wiɓe ya muhammadu kunu laatuɗi hijaara tan ko on kaaƴe aw hadidan walla ngonon jamɗe aw halqan walla ngonon tagoore min ma yakburu e ko ɓuri mawnude fi si suduri kome becce mon ma on ummitine on sahaa fa so yaquluna maɓe mbiye man yuiduna hoɗo ummitinowo min ɓol wiiɓe alladi ko on fatara kum tagɗo on awwala marratin to arwande laawol fa so yunriduna maɓe ndillin ileyka faadema ru'usahum koye maɓɓe wo yaquluna ɓe ɓiya mate huwa holnden ɓol wiiɓe asa armajo an yakuna nde laatoto qariban ɓattima ene ɓatti yawma yaduukum ñalawma mo noddi on fa tastajibuna wallahi ma on jaabo bi hamdihi e yettude mo wa tazunnuna oɗon jikka in labistum on ñiiɓano ga aduna ga illa qalilan so wona seeɗa e kala ko balɗe moɗon juutima on mbi wonde o e aduna on ñiiɓan ɗum so wona seeɗa annabi nuhu alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wataslim so ummitinama yawma alqiyamati o wiyama an kam nuhu holno tawruɗa aduna oye min de mi wattani haqqille mbami kono natirɗo ngal ɗo damal yaltiri ngal ɗo ni mi labtidaki mi ɓoyani toon
Nuhu gurdo do duubi ujunere so wi laptindaaki aduna an gurdo do duubi capande non non biyata da fi mbiyata ko min ñiiɓaani so wonaa ceek cetta min ñiiɓi ɗo seeɗa tan min ñiiɓan ɗo ko heewi Allah wi wa qul wi li ibadiyya jiyaɓan ɓe yaqulu yoɓe kaal allati kan haala hiya kanum ahsanu ɓurka yoodde seɗen kaalda kaalden haala moƴƴa kaalden haala njootka kaalden haala newiika kaalden haala ngonduka e needi kaalden haala ngonduka e teddungal eeyi won noon inna ash-shaytana ayna iblisa yanzaghu ina bonna baynahum hakkunde maɓɓe kaalda ni tan joomum yiira ni cheytani bonnira ni haala ka eyi ko min mbiyata naggam min ke mbiɗa anduma min ke mbiɗa anndi ko njoganiɗami min ke mbiɗa anndi ɗo pawɗami min ke mbiɗa anndi ɗo pawɗami in hoɗo pawɗami min kay pawɗami pawmami koɗo pawɗami ɗo naggam e naggam tan joni joni tan goɓɓe kuɓɓa ceerde ceerde alaa njooɗe njooɗe seyɗaani ne bonna hakkunde maɓɓe won noon inna cheytana no cheytani kaano walaatima lil insani neɗɗo aduwan ko gaño mo mbinan ɗum no mo feññini ngañgu makko o suuɗaani o suuɗaani ngañgu makko de mo feññi ngañgu rabbukum joomon alamu ɓuri anndude ɓe komi mooɗon in yacha so haaji yarham ko mo yurmo on yo yurmo en haaji yu'adzibu komo lepte on la tu'adzibna ya rabbi wo ma arsalnaka min nelanima alayhimi dow maɓɓe ya mouhammadou wakilan ka responsable maɓɓe wonde soɓe jaɓani allah tan a yoɓetake soɓe jaɓani allah tan a yoɓetake ala ya won responsable maɓɓe yoɓe jaɓa allah soɓe jaɓani allah rewet yo an a yoɓetake ala na ɗum nelbani wo rabbuka joomi alamu ɓuri anndude biman no ɓen ɗon fi samawati wonɓe dow wala ardi e leydi walaqad faddalna min ɓurdiri bada nabiyina yoga e annabaɓe ala badin e dow yoga wa atayna min gaddani dawuda dawuda zaburan deftere wiyete noon qul wi ya mouhammadou udu lladina nodde ɓen za'amtum ɓe nodditi ɗon min duunihi gama ko kanngo allah nodde ɓe nodditi ɗon ko yaakoraɓe ɓe noddi toon won ko mbawi ko wona allah ɓe noddeɓe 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 fala yamlikuna ɓe jeyanta on ɓe joganta ko on kashfa durri huncande on lor huncude lor an kum gamon wala tahwilan wona wahlid ɗum wona so lor janɗo e moɗon ha gasa ɓe itta ɗum wala faaɗo e moɗon ɓe mbaklita ɗum ɓe fatira ɗum bangge goɗɗo ala hen koɓe mbawi ko faye moon koɓe mbawa ruttude ko yette moon koɓe mbawa ittude ƴinno hon koɓe mbawi bandani kalani kam koɓe mbawi allah wi ulaika alladina ɓen goni ɓe ganduɗa yaduuna ulaika alladina ɓen ɓe ganduɗa yaduuna ɓe noddo toon yabtahuna ene ɗaɓɓa ila rabbihim faade jomumen allah wasilata jokkorgal ayyuhum aqrab hoole maɓɓe ɓurɗo ɓattade wa yarjuna eɓe jorto rahmatahu yurmede makko kanko allah wa yakhafuna ibe kula azabahu lebte makko kanko allah inna azaba rabbika lebte joome kana laatima mahzuran ko poɗɗe rentede lebte allah ko poɗɗe rentede eyi naam ya jama jaafoɗon hannde komi ɓorninoɗo paɗam kono ɗo henne kam alay saago mi ɓorta ɗe seeɗa haala taala allah towɗo o wi ya mouhammad e mouhammad sallallahu alayhi wa sallam wi li haulai ɓeɗo almushrikina waddoɓe allah e hunde wonde alladina no ɓendaɗan ɓe ganduɗa abadou ɓe ndewi gayra llahi ko wona allah wiɓe udu lladina nodde ɓen wiɓe yoɓe nodduɓen zaamtum ɓeɓe nodditi min duunihi gamako kanko allah minal asnami e sanamuji wol andade e honoji andade woni hono holɗum an cikkuɗa mataw allah ko mbir
mo sippirtaake so wonaa daña sipportureeji e yuɓeene poɓɓa ɓeene ngulla ɓeene luuka jooni noon ɓe ƴettuɗaa ɗoo henna e oo ɗoo aduna aɗa waɗi ɗumen ɓee ɗoo henna ngoni maano yaha jooni sipportureeji Allah ɓee ɗoo henna so tawii ngalaa ɗoo tan Allah waawaa hay batte ɓee so ngalaa ɗoo tan Allah waawaa hay batte ɓee ɗoo henna ɓe nodditiɗaa ɓe nodditi ɗon wonde maano yaha jooni kañumen ko sipportureeji Allah ɓee ɗoo ɓeeɗo hen woni anndaade ɓe ngoni anndaade fadu eeyi eeyi farhabu ndeerɗon ileyhim faade maɓɓe paame ndeerɗuɗon faade maɓɓe ngannde innahum no kamɓe fa innahum no kamɓe la yamlikuuna ɓe jogaaki kachfa durri ankum eyi bil kulliyati e haa laaɓi wala tahwilan eyi yuhawwilunahu ila gayrikum walmana anna alladhi yaqdiru ala zalika huwa allahu wahdahu la sharika lahu alladhi lahu alkhalqu walamru ɗum ko allah hattani ɗum lorpaaɗo e maaɗa o wiya ɗum woto yaha faa baŋnge goɗɗo walla lor janɗo e maaɗa o itta ɗum haa laaɓa haa wayno meeɗa yande jeyi ɗum ko kanko gooto wahdahu la sharika lahu kanko gooto jeyi ɗum an abdullah ibne masudin radiallahu taala anhu fi qawlihi taala ulaika alladina yaduna yabtaguna ila rabbihim alwasilata keɗoɗeno abdullah ibne masud firdi ɗum abdullah ibne masud oɗo woni mo ngannduɗa mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fawi junngo mumi muɗum tan o ko maccuɗo de nala sallah sallam fay junngo makko e junngo muɗum e makko wi waman arada an yaqra alqur'ana gaddan kala jiɗɗo janngude alqur'ana kecco ɓelek hono no allah jippinirno ɗum fal yaqra'ahu ala qira'ati ibnu umme abdi yo jannguɗum e janngin oɗo woni abdullah ibne masud kala jiɗɗo janngude alqur'ana no jipporino ustaaki ɓeydaaki yo janngu ɗum no oɗo janngirta ɗum ni oɗo no foti ndeysan maccuɗo ɓi korɗo nelaaɗo sallah ah sallam noddimo wiyimo jannganam qur'ana mi heɗo o wimi jannganma alqur'ana koye ma alqur'ana jippi o wimi mboɗo yiɗi nande alqur'ana e ɗemgal gonngal ko jiida e ɗemgalam o janngani mo fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulai shahida yawma idin yawaddu alladhina asawu arrasula law tasawwa bihim alard wala yaktumuna allaha bi nelaaɗo hono jogori waade so mi ummitini kala leñol eeyi mi ummitini seede moyne seedo e dow maɓɓe aan min ummitii mi yima aɗa seedo e dow ɓe min ngaddiima aan aɗa seedo e dow ɓe nde abdullah ibne masud ari haa ɗo o jaggee hunuko mo wi yoni tawi gite maana yaha jooni njoori gonɗi tawi waari leppi salawatullahi wasalamu aleyk yaw nelaaɗo sala a sallam no foti koye mo alqur'ana jippi ene wiya yo janngane alqur'ana waaccoo janngane woya aan aɗa waaje mbiya e kanko de o woni koye waajaaɗe ceerno in ceerno waajataake so aree ceerno aɗa haala allah wii nelaaɗo wi aɗa haala allah kankoo woni koye waajaaɗe ceerno kanko de woni in ceerno waajataake holi ceerno nde waajataake ceerno kay kanum foti wiide yo waaje nelaaɗo waaje ceerno waajataake eeyi allahu akbar ɗum ndeysaan woorii cewngil alhaji mouhammad bne saïd rahmatullahi aleyhi eeyi délégation amen tawiinomo e dental makko min calminimo hamin kaljiti emin kollamo maano yaha jooni ko addi min e ko min njahata emin kollamo ko addi min e ko min njahata emin kaala qur'an emin kaala sunna goɗɗo toyta ceerno anndi enen ɗe gonɗen koye waajeede
ceerno ngi mo daccu mbaaje den ceerno mo daccu mbaaje den daccu mbaaje den juk nim na sa fondi ko fatani ko buri ko tikkat o yimo yoni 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 o yimo yoni naam Abdullah ibn Mas'ud o wi kongol Allah subhanahu wa ta'ala do wi no ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim wasilata ayyuhum aqrab qala wi nasun ku yimbe min aljinni jinniji kanu be latinoma e yo ku hunde jinniji e be dewanno ay ko yimbe dewanno jinniji yimbe be ganduda rewanno be jinniji jono jinniji di njabi Allah be tinani yonu jinneb jidi nati l'islam bitinani e be jofi rewde dum en tabitinani be dewanno be tuubi be tinani be dewanno be tuubi wannani wa fi riwayati nari riwaya goddo qalawi kana nasun min al-ins latinoma yimbe e yimbe ya'buduna e be dewanno nasan yimbe min al-jinni jinneji fa aslama aljinn jinniji di yo kan min e yo jebbili jabi Allah watamassaka haula bi dinihim rewanno bebbe kedde diniji men wa fi riwayatin an ibn mas'ud fi qawlihi ulaika alladhina yad'una alaya qalu wa nazalat jippi ko fi nafarin min alarab o wi jippi ko e dentale arabebe kanu ya'buduna e be dewanno nafaran dental min aljinni jinniji fa aslama yo jinni yo jinniji di non nanati alislam والانس يمبه الذين كانوا يعبدونهم ايو روان نبي لا يشعرون بانتنان باسلامهم الاسلام فنزلت هذه الايه اودو اي جيبي وقيل ويامهم نوبن كو عيسى كو عيسى وزير والشمس والقمر انانغي ليور وقيل ويام والملائكه ملائكه واختار ابن جرير قول ابن مسعود ابن جرير نون كنم يتيكو كونغول ابن مسعود يبتغون الى ربهم الوسيله وهذا لا ايو لا يعبر به عن الماضي وميما دوم دو هن فردتاكي كو بني فلا يدخل فيه عيسى عيسى ناتاني هن والعزير عزير ناتاني هن والملائكه ملائكه ناتاني هن وقال وي والوسيله كويته وسيله هي القربه كو دوموني بادودال كما قال قتاده قتاده ولهذا قال وي ايهم اقرب وهل مبب برب باتات ويرجون رحمته ويخافون عذابه لا تتم العباده الا بالخوف والرجاء دوال الله واوا تيموده سوانا تاو ان وندي كولول ني وندي ياكاري فبالخوف كوي كولول ينكف عن المها يو عن المها مناهي كوي كولول اورين توتوكو حدا وبالرجاء يكثر من الطاعات كوي جوارتاري o hebbinta doftare Allah subhanahu wa ta'ala inna azaba rabbika kana mahdura e yanbaghi an hani an yuhzara minhu de rentede wa yakhafu hule min wuqu'ihi e yandum o husuli e yatadum iyazan billahi ko dum do henna woni yabtaghuna 'inda rabb iyo ko dum do woni yabtaghuna 'inda rabbihim wasila be do henna be baddon wasila be dewaton be do henna ebe njorti yurumede Allah ebe kuli lepte Allah dum non bande men julbe mbimi odo wasila wana batammi bata ardo ko ardo rokkimi kala mi rokkuma hel wana odo wasila de wasila batammi bata ardo ko ardo rokkimi kala mi rokkuma hen ala dacemmi bata ardo bayri ardo salaki zatet bayri ardo wiyani bato yoy batlo mum joni enen fotan ba enen fotan ba fenar banda men jul ko dum do woni wasila wasila ko golle mojje wasila ko doftare Allah wasila ko waddema yamirore Allah e daminade hen njobdi Allah woppudema kade Allah e hulde hen lepte Allah ko dum do woni wasila dum woni wasila hakika ko dum woni wasila koy e ko pamden enen
so goddo non ko faami ko e mbiyan dum woto jettu yo jettu kono en ko dum do famden yo tinno non en kefuriide nan dum woto hefuriide nen hay goddo woto hefuriide goddo on kalen tan mbiyan Allah wina la duwi mbiyan tan Allah ne e kono kaari kefero kaari wi jangi fi ala kefero jeddudo Allah faade jeyngo Allah andi faade aljanna fa Allah andi nani naam subhanahu wa ta'ala wima wa in min qaryatin wanani wuro e dow leydi he woddungo e badingo batima e ciudel silli fay suudu hudo ay résidence e barak wanani kala hodande wanani kala wuro illa so wana nahnu minan alhalade so wana minen muhliku ha ko min halkobe wurongo qabla yawmal qiyamati ko adi dar aw mu'azzibuha walla min lefta wurongo azaban lefta sadidan chatude dum ne kana dum la kana zalika dum latima fil kitabi anani winda e lawhil mahfuz masturan anan tun mana ya jani yumilla fil kitabi nan to deftere masturan tun winda hay wuro woto heddota ko dow leydi he ko adi yawmal qiyamati fuftar fifta ma hala bi hawi cer so yawmal qiyamati adi tawata do hay batti hada ikhbarun min allah dum do ko khabaru mi do ya allah bi annahu kanko allah subhanahu wa ta'ala ada khatama utimmini wa qada wa nyawi bima qad kataba e ko windi ko e ko winda ende hudo makko do fi lawil mahfuz e lawil mahfuz annahu ma min qaryatin wanani wuro illa sawana sayuhlikuha maw halkudum bi an yubida ahlaha koreji mum ngaynete ha laaba jami'an pop ha laaba aw yu'azzibuhum wa law laftab azaban shadidan imma bi qatlin imma wani wargo aw bi ibtila'in wala jarabi goddo bima yashaw yako haaji wa imma yakunu zalika bi sababi dhunubihim ene way dum wona sababu bakatuji mabbe o khata'ahum e gofe mabbe kama qala ta'ala no Allah tawdo wiri anil umamil madina ila jibnudi wama zalamnahum min tonyanibe walakin kunu ka zalamu anfusakum kam bi tonyi koy mabbe wa qala ta'ala Allah tawdo wi fazaqat wabala amriha be meedi wattande fiya kuji golle mabbe wa kana aqibatu amriha khusran latima wattande den don golle ko perde naam allah wi wama mana'ana hadani min an nursila min nalata ila ayati kawisaji illa an kazzaba biha sawana tawfinni no kawisaji di al awwaluna adibe be waatayna samuda min dokkino samuda anna qata iyo ngeloba mubsiratan ebe ndara e gite na ndara fa zalamu biha be toñi be jeddi Allah be mbari ngeloba ba wama nursilu min naldasanun bil ayati e kawisaji min naldasadum illa sawana takhwifan e kulbin gul min naldata ayaji tan ko hulbinde hulbinde tan min naldata ayaji min neldi tan ko min kulbina so jomin kuli duttima ala so tawi kuli duttima kadi seeda mi itti ko be kulno ko yehi be garti kadi mi artira nyande wonde so mbadi kadi mi artira so be tuubi kadi mi yaafo duttima mi rutto ha boya mi adda e mabbe hadi mabbe ruttade mi adda lefti hadama be rutade mi adda lefti dum non ganden kala nde musiba jiida dum andu ko invertissement naam wa qulna laka tuman min bima ya muhammad inna rabbaka najma'a ha tawfil tarima bin nasi yimbe be o fil tarima yimbe be gandal allah filti min be ahada bin nasi o filti min be gandal e dole
kanko wawi be kanko tadi be wama ja'alna ru'ya min badarani koydul allatinu gol arayna kango min kullumangal illa sawana fitnatan ko jarabi lin nasi wonandi yimbe be washajaratal mal'una liki kudaki fil qur'ani qur'an wa nukhawwifuhum min kulbin rabbi kana fama yaziduhum dum baytabi illa dughyanan sawana bawra kabiran maun wa yaqulu allah ta'ala alla tawdun wa li rasulihi naladum muharridan lahu wa muhirjinan dum ala iblaghi risalati yattinde nelal wa mukhbiran wa mahabra lahu wanandidum bi annahu kanku allah subhanahu wa ta'ala qad asamahu urini naladum muhammad sallallahu alaihi wasallam minan nasi yimbi na'am urini naladum muhammad sallallahu alaihi wasallam yimbi na'am wa ma khal na'am urini mo yimbi وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس الآية ابن عباس بي وين قول دون كويدل وين كويدل قول قندل ولن الله صلى الله عليه وسلم هلنا ليلة أسري به جمع مؤروي راو جمع مؤروي راو والشجرة الملعونة في القرآن ويسأل يولكنون كداكي القرآنكي ويوك سجرة الزقوم زقوم يوموب مياني فلتر نودم باليكاتون ديري والله كود بامدي باليكاتون ديري والله كود بامدي وان بقايا نيوغا بانجتو غرغموس مانا فودة بفلتر نوم غرغموس بفلتر نوم غرغموس kono be mbima ko woni haqiqa ko ibn kasir wima o wima haydara hen wanani wannon kala lekki fudo wi lakara nanduki e lekki gonki ga fam be njidi tan ko inde kono be njida sifa ko inde tan be njida sifa so tawi ko gargambos wala so tawi ko kode bamdi wala so tawi ko eyo bali katondiri ko wawi hen wonde pop eden gandi dum don kam fudata e jeyngul wala eden gandi dum ko fudata e jeyngul dum non de ka wana dum do hen ko lekki allah tan ki ganduda ki leftirta mana ya joni salibe allah ko lekki allah tan ki leftirta salibe allah eno naam وهكذا فسر ذلك بليلة الإسراء جماعة كبيرة من أهل العلم وقد تقدم أن ناسا رجعوا عن دينهم بعدما كانوا على الحق هاوي يمب مرتي غنتي هافريب نعود خبار حبرا لأنه لم يحتمل قلوبهم بردين باوادهم جوغاد وقولهم حق إلى جدين باوادهم رين ذلك فكذبوا بفن بما لم يحيطوا بعلمه يكو بفلتاك قندل وجعل الله ذلك الله وردهم ثباتا كوكتبت ويقينا إيانا ندل للآخرين ونند ود ونقردي لما بيدهم كأبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه وفي نقرتمي نندوي لامي جمع نقرتمي وفي ننكمي أندرهن كالدل ننتمي ينددي non ko mi andude fo hono kaldan o wati nano matani o mo joodi tan o mo bagge o mo bagge ka barna ha Abu Jahl e yo sey mo don mo joodi yi mo e Muhammadu bilewel me rewon ko kewi kadi o wi aha mo won ke kewi o yol go kewi o wi so wana hanki jamma mi arana ma do henna mi nawama baytul miqdis mi julni ton annabi don tan haalidi o wiyani mo mi yehi do asaman mi addi juul wannon dum wana haaju makko o neddo sada halan halan haaju o mi yehi baytimi des jamma hanki de lelimi o yi pinmi do
tan jaggi hunuko ha juuti tan o wi so mi noddi yimɓe aɗa suusi haalandi ɗumen kalanɗa mi o noddu yimɓe o ɓe ngare o noddi yimɓe fof ngari taari Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi haltu kalda o wi ɓe wonde hanki mi hirtima ɗo ha karmi lelimi ɗanimi ɗo nde puɗɗimi ɗanade ƴettami ɗo nabami Baytul Miqdis gartumi jurmi ɗo subaka tan hankadi heddi ɓeene telloga ɓeene talloga ɓeene ullo leydi ɓeene nuuka ɓeene muuɗa ɓeene carki kala ko ɓe mbawno e sabotage moƴi tan wi ayan o wi ɓe darde tam hakkunde ma e Allah nde o haalanima ɗum ko somi noddi yimɓe aɗa suusi haalde o noddu o noddi yimɓe o haalde ɗum ha gasi tan woodi cortiiɗo tan ɓer fayta Aboubacry o yetti tan o wi bisimilla ma o wi hannde wonko sehil ma o haali hannde jaltata e makko hannde kam an kam yaltata e makko hannde o wi ko mbiɗa ko wi han wonko haali o wi kanko haali o yettaɓiɗi kanko haali o wi haalnam ko haali o wi hanki o lelima ɗo e nder jamma o ittama o nawama Baytul Miqdis o arti o fini ɗo o wi ko kanko haali o wi kanko haali hunuko makko oyo haali gonga o wi aɗa gonginemo e ɗum o wi an aɗa gonginemo e ɗum o wi min mbi so wi kam o yeehi asamanuji jeeɗiɗi mi gonginino saka noon Baytul Miqdis aɗa haalnami haala Baytul Miqdis Baytul Miqdis ye nanda so wi kam o yeehi asamanuji jeeɗiɗi o arti ona yajjana himde mi haalta mi gomina o wi an noon hannde mi ɗaccima o wi sa yiɗi ɗaccami janggo ɗaccam janggo ɗum noon ɗum ko fitina mawɗo ko fitina mawɗo wonande yedduɓe Allah ɓe ronkuɓe gonɗini jeddi ɓe ɗum ko fitina mawɗo ceerno yo Allah dande en dandana yo Allah reene reenana en yo Allah hokku en gonɗinde Allah gonɗinen laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gonɗinen ko o wi yo en gonɗin ko Allah gonɗinini en ko gonɗinen ko nelaaɗo gonɗinini en ko gonɗinen ko yeddini en ko jedden gannde neɗɗo gonɗinta noon tawa yeddaani yeddude adi gonɗinde subhanahu wa taala wi on woman yakfur bi taaguti kala jedduɗo daagut wo yumin billahi gonɗini Allah faqad istamsaka bil urwati lwusta ɗum noon ko mbiyeɗa ya yeddu ko a yeddat ɗum nde puɗɗoɗa gonɗinde ko mbiyeɗa ya gonɗinde yo Allah reenen reenana en yo Allah reenen reenana en wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.